Ceerte ɗe. Ceerte hakkunde jaŋde Almasiihu e jaŋde Muhammad. Ellee ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni. Janngiɗaade ɗumen ina laaɓtina wonde en jogaaki lasli gooto. Yoɓtaade. Muhammad noddiri rewooɓe mum yo ɓe njoɓtu. Ɗum umri ko e nder Alquraan, te o haaliri ɗum ɗemngal Allah. Te o wi, haɓeede e lewru horminoondu yoɓtanirte ko lewru horminoondu hono mayru. Geɗe karmuɗe fof yoɓtante. Janɗo e mon, janne e makko, hono no yenniri mon ni. Kulle Allah, ngannde Allah ina wonde e hulɓe ɓe. Ndeke Linjiila ko ni wiiri. Ngettoroɗee no doole mon potno, mbele so ina wona, deeƴere ina wooda hakkunde mon e yimɓe fof. Banndiraaɓe horsuɓe, woto yoftantoɗee ko'e mon. Ɗaale fof e juuɗe Allah joom ñaawore o, ngati ko ni Joomiraaɗo wiimi e binndi he, ko miin yoftanto, ko miin yoɓata. Kono so gaño mon heyɗi, dokke ɗum o ñaama. So ɗomɗi, dokke ɗum o yara. So on mbaɗiri noon, joomum teddat gacce. Woto ɗaale bonaande fool on, fooloreende golle mon moƴƴe. محمد إذن علم أتباعه الانتقام. أما المسيح فقد علم أتباعه المحبة والسلام.